Kori janngen itten majjere, mo jannga hannde no aani. Kori janngen itten majjere, mo jannga hannde no aani. Toroɗen Allah yo fewnu en e laawol ɓen ɓe o neemini. Toroɗen Allah yo fewnu en e laawol ɓen ɓe o neemi. Moɗon min mbi kombo fof, kombo kala ko waawi immo kombo fof bisimilla mamɓe. E min calminii ɓe kadi, waɗi o rigaare nde rowani min mbaɗino ɗum. Minen njiɗi Allah tawna en kadi min mbatta ɗum ɗo. Minen kolla e almaami o fof yo jarga o fof e teddungal maɓɓe. Minen calmina Alhaji Amadou ne, e kanko e délégation mo o ardi o fof. Leydi ndi fof, jeeɗe fof, miɗen ɓe ɗo jippina. Ko bisimilla maɓɓe, ko bisimilla maɓɓe, haa ɓurana ɓe leydi maɓɓe. Salli ala Muhammad. Jaaraama jam. Ɗo ko Cheikh Yaya janngante en ɗo aayeeji seeɗa Qur'an. On tum ngaren njuulen en laata mbaajotooɗo fuɗɗo, inchallah. Mon fof ko mintaaji 30 tan jogii, inchallah, ɗum heewaani. Cheikh oɗo arata yewtande en fof so parii, taw fana yoni njuulen ngarten heddiiɓe ɓe ko tata mon fof minute 30, inchallah. Cheikh, tafaddal. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. صدق الله العظيم. الله يبارك فيك. جزاك الله خير. هذا حذيفي نيامنا ولا؟ ما شاء الله. هذا حذيفي نيامنا. هذا إمام مولا كذا. جزاك الله في التلفزيون، ها؟ ما شاء الله. So Allah, jooni eɗen ngara fuɗɗo woni Cheikh Kewu Thiam. Eɗen nganndi kay o ari ɗo laabi laabi, sikku o laabi 10 ko ari ɗo. Inchallah, gila rowande haa rowande fof, ay ka won annduɗa o waɗi laawol 10. Ko haalta ko woni, ko wiyetee atharul aqidati sahiha alal fardi wal mujtama. Woni neɗɗo heɓi fimde sellunde, batte nafa ko nde watta ko neɗɗo gooto e nder saare ɗo o woni, dental ngal. Ɗum woni ko haalata hen, aqida. Inchallah, fimde ko neɗɗo foti fiɓ, neɗɗo ko fiɓa ko sella, kono ko selli ɓanna ɗum ɗo ko yaade e Qur'an e Sunna. Nden tabiti e nder saare, nafa mum e nder saare. Inchallah, o haala ɗum ɗi duuɓi fof. Ɗum waɗi nden, en mbawɗen jennude, inchallah, o fuɗɗo ɗum. Eɗen nganno Alqur'an wino, haala huunde woni, "Walaw annahum fa'alu ma yu'aduna bih, la kana khayran lahum wa ashaddu tathbitan." Tawno yimɓe ɓe heɓe naftorno ko haalte ko, a tawanno han wonana jam maɓɓe, tabitnaɓe. Kono ɓooyi haalde ndaɓo eɗen naftoro, naftoraani. Woni mo nafa woni asal sahiya, al aqida sahiya wal mujtama. Inchallah, woni nafaka. Ana jan serun ko, anin seri, anin ñinan fana, inchallah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي وفقنا لهذا. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. ثم الصلاة والسلام على رسوله حبيبه وعبده محمد بن عبد الله المصطفى وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. Ŋa tentu baake, ate min jarta ka tentu. Ŋa tentu a ye min naal harje ñiŋ beŋo la. Seeru moolu naata jaŋ, ñinaŋ a fele m benta jaŋ koteke. Alamaa Jaare fanaŋ a be jaŋ kayira. Woto m be wo Ala tentu la baake. Baawo neemoo lem a ye miŋ ke ntolu ye. M be a tentu la, m be a daani la, a ye a kafu, a ye a lafa. Wo koolaa m be a daani la kiisoo la aniŋ neemoo. A ye a ke Ala nabiyo moo ye, Ala joŋo ye, Ala kanuntewo, a ye miŋ tomboŋ, miŋ keta Muhammad, Abdullah aniŋ Amina diŋo. Alamaa Ala ye a la kiisoo niŋ a la neemoo jiidi wo kiilaa ma, aniŋ a la dimbaayaalu, aniŋ a la taaɲoolu, aniŋ moo wo moo bulata a sinfaanoo ma, fo janniŋ m be ɲoo la juloo joo la luŋo miŋ na. Wo bee koolaa, saatee moolu bee, ko bo Almaami Baa, aniŋ Alkaali Baa, aniŋ kaabiloo alfaalu bee, saatee diŋolu bee, aniŋ saatewolu miŋ be dandaŋo la. Maa Belal, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nte ɲina la ka n na jaatiyolu kerekere kontondiroo la, minnu keta ɲiŋ beŋo sababoo ti. Feŋ wo feŋ a ka sababoo soto. Ala ye itolu fanaŋ ne sumaŋ, a ye i ke sababoo ti ɲiŋ beŋo sotota. Alamaa Ala ye i joojoo ɲimmaa la. Ali la wulu feŋolu, Alamaa Ala ye barkoo duŋ jee. Ali la saatewo, Alamaa Ala ye kayira ke a ye. Nte ɲina la ɲiŋ minnu be siloo kaŋ, m be a dati la kuŋo to, n na alfaa, n na ustaad, n na lonnaa, miŋ keta al ustaad Ahmad Sabali, aniŋ n na karamoo maa miŋ keta Muhammad Salih Ba, aniŋ n na karamoo maa miŋ keta Alhaji Sarr, aniŋ miŋ keta n na taaɲoo ti Abubakar Fati Abu Ammar, aniŋ n na kamera tiimoolu, i ye a loŋ ko i fele itolu le ka beŋo taa puru ka a futandi moolu ma. Yoo, Daaru Salaam be jee le, aniŋ n na baadiŋo miŋ bota miŋ to, Fulbe TV. Fulbe TV. Woto, m be seworiŋ baake, ɲiŋ beŋo mu kayira beŋo le ti. Moo kana jutu ɲiŋ beŋo la. Hakkiloo be a kaŋ ŋa a fo nuŋ ko ɲiŋ beŋo a fesiyaata beŋ jamaa ti. Moolu be kaaɲandiŋ. Bari a fesiyaata beŋ doolu ti miŋ ye a loŋ ko moo wiliwuloolu le ka beŋ jee. A naata hadiisoo to kiilaa alayhi salatu wassalam ko Ala ye malaayikoolu soto miŋ ye a loŋ ko i ka yaayi bankoo kaŋ. I ka hilaqu dhikri le juubee, wo le mu beŋolu miŋ ye a loŋ ko i ka Ala too finkoŋo ke. Ɲiŋ beŋo be wo beŋolu le kono. Ka ɲoo bendi, ka ɲoo kacandi. Tafon ɗo, al aqida. Ka ñoo kacandi as-sala, min keta salot. Ka ñoo kacandi as-sunna, min keta kila sallallahu alayhi wa sallam na taran silot. Woto sikati je ko, wo mu benneti i sa fo ko Ala to beŋo le, ka Ala finko. Wo malaayikol niŋ ɲiŋ beŋ siifaa je, i ka naa ye sii, i buka wuli fo moolu niŋ moolu wulita. Niŋ i futata, Ala se i ɲininkaa, a ye a tara ate le ye a loŋ, ali ka bo naŋ daamiŋ, i ka bo i la joŋolu to, i be siiriŋ, i ka ɲoo kacandi Ala la. Ala ye a faŋ seneyandi, a se a fo, n na wo joŋolu ye n je le baŋ? Malaayikolu se a fo a ye, wallahi, i maŋ i je, bari i be laariŋ i la. Ala ko, niŋ i ye n je duŋ, i be ke la ɲaadi? Ala se i ɲininkaa, n na wo joŋolu, i ka n daani muŋ ne la? Malaayikolu se a jaabi, i se a fo a ye ko i ka i daani alijana duŋo la. Ala ko, subhaani, ko i ye n na alijana je le baŋ? Malaayikolu ko i maŋ a je. Ala ko ɲaadi lem niŋ a tara i ye n na alijana buŋolu je? Ala ko malaayikolu ye ko, ali se ɲiŋ seedeyaa ko wo alijana i ka n daani miŋ na, ŋa wo dii i la. Alamaa Ala ye n bula wo moolu kono. Woto Ala azza wa jalla n be daani la, n na ɲiŋ beŋo to, i se n so alijana la. Niŋ n na dimbaayaalu, niŋ n na musoolu, niŋ n na wululaalu, n be daani la, i ye n dundi i la wo alijana kono, Alamaa Ala ye wo ke. Wo la daadiŋ na, miŋ ye a loŋ ko n be jikiriŋ ko a kummaayaata. Wo le mu tafundoo kendoo. A nafaa, a ka noo miŋ tu bankoo kaŋ, a ka noo miŋ tu saatee kono, a ka noo miŋ tu ntolu doodoo kiliŋo to. A la nafaa. Wo le mu niŋ i ye aqida kendoo soto, a ka muŋ ne tu i bala? A ka i nafaa muŋ ne la? Profit baa. Maŋ profitoo je miŋ warata moo ye tafundoo kendoo soto, a ye tawhiidoo soto. Wo la na janniŋ n be duŋ na wo nafaalu kono, n lafita ŋa ɲoo kacandi muŋ ne mu tawhiidoo ti. Wo koolaa ŋa domandiŋ saata ka bo a la nafaalu, a la atharoo. Foloo foloo, tawhiidoo wo le mu ka Ala dammaa batu. N lafita ali se ɲiŋ muta n bulu, ali ye a futandi ko Ala azza wa jalla niŋ i ye a je a ye ntolu daa, wo le mu ŋa ate dammaa batu, a dammaa. Ala maŋ lafi miŋ ka fula batu. Sakantumaa saba, sakantumaa naani, sakantumaa ka taa 10. Ala maŋ lafi wo la. Ala lafita muŋ ne la? Ka ate dammaa batu. A dammaa. Ɲiŋ ne mu Ala lafita miŋ na ntolu bulu. Niŋ i ye a je a ye ntolu sotondi, a ye jinoolu fanaŋ sotondi ɲiŋ daliloo kaŋ, pour a dammaa ye batu. Ali ye a je saŋo santo a dammaa le ka batu jee, sirikoo te wo to. A be lafiriŋ fanaŋ, wo la na yaamaroo dii ɲiŋ bankoo kaŋ, a dammaa ye batu. Hadamadiŋ kana batu, jinoo kana batu, malaayikoo kana batu, annabiyo moo kana batu, bere konkoolu niŋ yiroolu te fo la, kiliŋ te batu la ɲiŋ feŋolu kono, a dammaa, a dammaa, a dammaa. Wo purpose, wo le ye a tinna a ye hadamadiŋolu niŋ jinoolu daa. Wo daliloo, wo le ye a tinna a ye ntolu sotondi. Ŋa a miira jaŋ moyite le kodi. Niŋ miŋ ye Ala fula batu, i faata wo kaŋ, i bi taa jahannam. Niŋ miŋ ye Ala kiliŋ batu, miŋ ye saŋo niŋ bankoo daa, miŋ ye hadamadiŋolu sotondi, i ye ate dammaa batu, ate miŋ ye kilaariyaa moolu kii, niŋ i faata i se duŋ alijana, Alamaa Ala ye n faa wo kaŋ. Woto lafta janniŋ be sawuŋ na, moo moo be ɲiŋ beŋo to, walla i be ɲiŋ kumakaŋo lamoyi la, i se jaŋ moyi baake. Niŋ i ye a je Ala ye ntolu daa, wo le mu ŋa ate dammaa batu. Woto i ye i daa miŋ kamma, i ɲaŋ na wo loŋ na, fo i maŋ ɲaŋ na a loŋ, i ɲanta a loŋ. Niŋ i maŋ a loŋ, a fele i bonota, wallahi i bonota. Because miŋ ye i sotondi, a ye i sotondi dalil le kamma, wo daliloo mu ɲiŋ ti, ka ate dammaa batu. Ka naa niŋ feŋ deŋ. A ko, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Maŋ jinol niŋ hadamadiŋol daa fo ɲiŋ kamma, i ye nte dammaa batu. Wo le mu, i ye nte dammaa batu. A kotoo mu, i ye n kiliŋbaayandi. I kana feŋ batu niŋ a maŋ ke nte ti. Wo le ye a tinna lonnaalu ye a kisikisi. I ye a tara safeeriŋ ko Adama aniŋ Nuh teema. Ŋa a miira ali ye Adama loŋ, Abul Bashar. Moolu bee faamaa. Ate le mu Adama ti, ye a loŋ ko Ala ye ate le foloo daa. Wo koolaa ntolu sotota a bala, wo le ye a tinna i ka a fo ko Adamadiŋol. Ate le mu faa ti. Ala ye a jindi ɲiŋ bankoo kaŋ, a ye dimbaayaa soto, a niŋ a la musoo, miŋ keta Hawa ti. I ka buyi, i ka siyaa, luŋ wo luŋ, i ka kafu, fo duniyaa warata teŋ. Kabiriŋ ate jiita ɲiŋ bankoo kaŋ, a niŋ a la dimbaayaa, ka taa fo janniŋ i be Nuh wulindi la, ate miŋ keta kiilaariyaŋ foloo ti, hadiisoolu ye a tandi ko asharatu qurun, wo le mu century 10, wo le dunta Adama aniŋ Nuh, miŋ keta annabiyomoo foloo ti. Wo siyaata fo a maŋ siyaa? Century, ŋa a miira i ka a fo century. 10, qurun. Century duŋ, ŋa miŋ moyi wo le mu sanji 100 wo sanji 100, wo mu qarnu le ti. Sanji 100, i ka a fo a ye qarnu. Saayiŋ asharatu qurun, wo le mu qarni 10. Wo mu sanji jelu le ti? 1000. Sanji 100, kiliŋ. Sanji 100, fula, fo 10. Wo le dunta Adama niŋ Nuh teema, janniŋ Ala be moo kii la. Saayiŋ ɲininkaaroo meŋ ti, muŋ ne ye a tinna Ala maŋ moo kii, ɲiŋ wuccoo bee, a maŋ moo kii? Adama la qarni foloo, a niŋ a la dimbaayaa, ka taa fulanjaŋo, ka taa sabanjaŋo, ka taa fo konontonjaŋo, 10njaŋo le a ye moo wulindi, a ye a ke kiilaa ti, ka taa ka futa joŋolu ma. Saayiŋ janniŋ a be ate kii la, muŋ ne ye a tinna Ala maŋ moo kii? Lonnaalu ko, niŋ i ye a je Ala maŋ moo kii ɲiŋ wuccoo bee la, wo le mu moolu maŋ jalambatoo loŋ. I ye miŋ loŋ, wo le mu ka Ala dammaa batu. Ali ye a je le kodi? Bari kabiriŋ moolu jenketa ɲiŋ ye, fulankafoo dunta, jalaŋo siyaata, heremoolu siyaata, batufeŋolu siyaata, Ala ko a siita le ŋa moo wulindi pour a ka a na joŋolu ke tilindi. I filita le. Niŋ ŋa ɲoo ɲininkaa, ɲiŋ wuccoo janniŋ a be Nuh kii la, moo faa a sotota le nuŋ fo a maŋ tara keeriŋ? A sotota. Nka alitolu le ɲininkaa, alitolu la miiroo to doroŋ. A be nuŋ jee fo a maŋ tara nuŋ jee, ka ɲoo faa? A be nuŋ jee le. Ŋa a miira ŋa a karaŋ, Adama la wo dinkewo, a ye a kotoo faa walla a dokoo. Ŋa a miira ali ye wo karaŋ. Habil lem aniŋ Kabil. Fitinoo dunta i teema, musu kuwo. Musoo. O ye a naata hadiiso to ko ali sila musoolu la, ali ye sila duniyaa la. Niŋ foloo, i ye miŋ faa tawunteyaa kamma, aniŋ jerinteyaa kamma, a la sababoo keta muŋ ne ti? Musoo. Musoo. Alamaa Ala ye n tanka a fitinoo ma. Bari wo maŋ ke kacaa ti. Niŋ ko n be duŋ na jee, a se n na waatoo taa. Bari i se a loŋ ko faaroo keta nuŋ. Bari wo bee, Ala azza wa jalla a maŋ moo wulindi pour a ye taa moolu tilindi. Yoo, ŋa ɲoo ɲininkaa, wo wuccoo janniŋ Nuh ka naa alitolu la miiroo to, suuɲaaroo be keeriŋ nuŋ, fo a maŋ tara keeriŋ? A be keeriŋ. Doolu ka suuɲaaroo ke le. Doolu ka jeenoo ke le. Bari ɲiŋ bee a juubee de, ali londoo juubee, a ka faham ne. Ɲiŋ bee Ala azza wa jalla a maŋ moo wulindi a ye naa. Bari kabiriŋ moolu ye jalambatoo dati, wo tumoo Ala ko, hee, duniyaa dibente le, m batu ŋa nooroo samba pour a ye duniyaa noorandi. Ali ye jaŋ moyi le fo ali maŋ a moyi? Wo le a tinna karannaalu bi jaŋ, ali la imaamoolu bi jaŋ, i kana ɲina ɲiŋ bundaa la, ka ali kaccandi juma wo juma tawhiidoo la. Ka ali masilandi juma wo juma shirkoo la, miŋ keta fulankafoo ti. Ka ali karandi Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam na Ala batuɲaa. Ka ali masilandi Kiilaa alayhi salatu wassalam, ka a waaliɲooyaa, Ala maasiiboo mu miŋ ti. Niŋ ali be ɲiŋ kaŋ, ali be kayira baa le kaŋ. Niŋ miŋ maŋ tara ɲiŋ kaŋ, a la moyoo koolaa, a se a loŋ ko a be kasaaroo le to. Alamaa Ala ye n niŋ ali kanandi. Woto ŋa a je ko tawhiidoo a kummaayaata, wo le mu ka Ala dammaa batu. Ŋa a je fanaŋ ko yaara faŋ shirkoo, fulankafoo a jawuyaata, wo le ye a tinna Ala azza wa jalla a ye kiilaariyaamoolu parendi pour ka i kii hadamadiŋolu niŋ jinnoolu kaŋ. A ye i kii hadamadiŋolu kaŋ. A ye Kiilaa alayhi salatu wassalam wulindi, a ye a kii hadamadiŋolu niŋ jinnoolu bee kaŋ. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ala maŋ ntolu daa feŋ feŋ kamma, niŋ a maŋ ke ka ate dammaa batu. Ka ate dammaa batu. Niŋ ali hakkiloo be a kaŋ, nte maŋ ɲina, kabiriŋ n naata nuŋ jaŋ, wo luŋo feŋ jamaa le be ɲiŋ taabuloo kaŋ. N ko i ko a misaaloo, a ka munta ko feŋ wo feŋ be taabuloo kaŋ, wo mu Ala batoo le ti. Woto ɲiŋ feŋolu miŋ ye a loŋ ko Ala batoo lem, a bee ɲaŋ na cika la ka a dii jumaa la? Ala. Nte maŋ ɲina de, niŋ ali ɲinata nte maŋ ɲina. N ko i ko ali ye a juubee taabuloo be faariŋ tep. Wo tumoo kandirinkoolu faŋo be jaŋ ne, bii a maŋ naa foloo, m maŋ a loŋ. Bari a be nuŋ jaŋ ne. A be naa le. Yoo. N ko i ko ɲiŋ bee mu Ala batoo le ti. Misaaloo, saayiŋ ɲiŋ Ala batoolu, a te daa la i ye kiliŋ taa i ye a dii saaraŋ kundankoo la, a te daa la. A faŋo te soŋ na wo la. Because a te tanta, a te ye a loŋ. Niŋ i ye a dii a la, a be a fo la, a murundi. Ntante. Ate be wo ke la baawo a ye sunnoo loŋ ne. Bari moo doolu be keeriŋ, niŋ i ye a dii i la, i ka jele le. I ye i kuŋo jiijaa. I ye a ke i taa ti, a ye a tara a maŋ ke i taa ti. Itolu bonota, minnu ye a dii i la, wolu fanaŋ bonota. A dimita fo a maŋ dimi? A dimita. I tante miŋ de, i be wo taa la pour mu. Ala batoo mu jumaa taa le ti? Ala. Hadamadiŋo tante, seriño tante, mawɗo tante, carno tante, sirifo tante. Sëriñ bu mag a tanten. Jumaa le taamu? Ala. Ala lafta ŋa bee cika ŋa diya. Saayiŋ niŋ ite naata i ye kiliŋ taa, i ko i ye a dee sëriñoo la, saayiŋ i ka a fo i ye mushrik, wo le mu ite mu fulankafulaa le ti. Muŋ ne ye a tinna? Baawo ɲiŋ mu batoo le ti miŋ ye a loŋ ko Ala le taamu, i ye Ala niŋ feŋ deŋ a la. Ali ye a je le fo ali maŋ a je? Ali ye pointoo je le? Saayiŋ Ala le taamu ɲiŋ bee ti. I ɲaŋ na a ke la Ala ye a dammaa, niŋ i ye miŋ cika i ɲaŋ na a dii la Ala la. Bari i ye muŋ ne ke, i ye a talaa teema, walla i ye domondiŋ taa jee, i ye a ke feŋ kote ye miŋ maŋ ke Ala ti, saayiŋ a fele ite keta fulankafu moo ti. Anduŋ, wo le mu junuboolu bee baamaa ti. Junuboolu bee baamaa, junuboolu bee waramanbaa, wo le mu ka dennoo ɲini Ala ye, ka siiɲoo ɲini Ala ye, ka Ala niŋ feŋ deŋ ate taamu miŋ ti, wo le mu junuboolu bee baamaa. Wo le ye a tinna kabiriŋ moolu sotota, itolu maŋ junuboolu bee baamaa ke foloo, Ala ko yoo, n si a domoŋ domoŋ ali fee, n si yamfa ali ye. Bari kabiriŋ i ye junuboolu bee baamaa naati, miŋ keta Ala tanoo batoo ti, Ala ko woto a siita le ŋa moo kii, janniŋ n be n na yankankatoo kii la ali kaŋ. Niŋ ŋa moo kii, a ye a koyindi ali balanta, jahannama fele. Ŋa wo le parandi moo wo moo ye miŋ ye a loŋ ko a balanta. Alamaa Ala ye n tanka jahannama ma. Woto ɲiŋ, wo le mu tawhiidoo ti, pour ka a sutiyandi. Ɲiŋ ne mu shirkoo ti. Anduŋ Ala ye n yaamari wo la. Anduŋ ŋa aayoo naati, Suratu Dariyaat, aayoo ka a tandi ko, niŋ i ye a je i ye hadamadiŋolu niŋ jinnoolu daa, feŋ kiliŋ, wo le mu ka Ala kilimbaayandi. Ka ate dammaa batu, i kana seytaani batu, i kana beroo batu. A naata kilariyaamoolu wulindi, ka ɲiŋ leetaroo dii i la pour i ye futa joŋolu ma. Alqur'aanoo doroŋ, kilariyaamoo 25, itolu fota Alqur'aanoo to, i bee futata i la moolu ma. Anduŋ i siyaata wo ti. I siyaata wo ti. Ala ye wulindi ɲiŋ kamma, pour i ye futa i la moolu ma, ka i yaamari i ye Ala dammaa batu. I ye shirkoo tu jee. ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. Ala ko, a ko i fefer ko, ŋa kiiroo ke manta wo manta la. Niŋ i futata i ka muŋ ne fo? Ali Ala dammaa batu, أن اعبدوا الله واجتنبوا, ali se janfa, الطاغوت, feŋ wo feŋ ka batu miŋ maŋ ke Ala ti. Ɲiŋ mu kiliroo ti aniŋ masilandiroo, miŋ ye a loŋ ko annabiyo moolu, minnu bee naata ɲiŋ bankoo kaŋ, i ye a fo i la moolu ye. I ye a fo i la moolu ye. Woto niŋ a be wo ɲaama, aayoolu a siyaata baake, Alqur'aanoo bee faŋo, i si a fo ko tawhiidoo le, a bee. Hani aayoolu miŋ ye a loŋ ko a be ahkaamoolu to, i si a fo ko tawhiidoo lem. Baawo niŋ i ye a je i be a ke la, i sonta Ala la Alayaa la, i sonta ko a dammaa le ɲaŋ na ka batu, wo le ye a tinna i ka a ke a ye. Woto m baadiŋolu, ali se yamfa. Bari m be ali daani la, m be ustaadoolu fanaŋ daani la, aniŋ alimaamoolu, ɲiŋ bundaa luŋ wo luŋ, a ɲaŋ na fo la. Ɲiŋ bundaa luŋ wo luŋ, a ɲaŋ na seyinkaŋ na. Baawo ali ye a je Alqur'aanoo to, Ala ko azza wa jalla, a ye n daa miŋ kamma, wo le mu ka ɲiŋ bundaa ka a bambandi, wo le mu ka Ala dammaa batu, ka jamfa fulankafoo la. Alamaa Ala ye n deemaa wo to. Ala subhana a ko, واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا. Ali Ala dammaa batu, ali kana a niŋ feŋ kafu. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا. شيئا, jaŋ juubee nakira. Fi siyaqi nafi. Ŋa min moy na karamo maal. E ko tufidu al umum. O koto min, nin ko shay'an. A man fen tu je. Wa'budu Allah, al si Ala damma batu. Wala tushriku bihi, al kana nin fen, fen, shay'an, al kana nin fen kafo. Fen. Kabirin a ko fen, a man mun fen tu. Moo si na ka fo haa, i ye a loŋ niŋ i ye a je nte ŋa niŋ ɲiŋ kafu, ɲiŋ mu malaayikoo le ti, i ka a fo a ye Jibril. N si a fo Ala ko shay'an, feŋ. A ye Jibril dundi le baŋ? A ye Jibril tu jee le baŋ? Hani. Doo si a fo n ye haa, i ye a loŋ ɲiŋ Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ate le mu sayyidul bashar, sayyidul khalq. N si a fo Ala ko, wala tushriku bihi shay'an. Al kana niŋ feŋ kafo, feŋ. Muhammad, feŋ neŋ fo feŋ teŋ, feŋ neŋ. Woto, i ɲaŋ na dundi la baŋ? Hani, i maŋ ɲaŋ na niŋ Ala ka ɲaŋ na batuwa. A tilinta fo a maŋ tiliŋ? A tilinta. Wala na niŋ moo naata, a ka a ka moo le batu, n be a fo la Ala ko, n kana niŋ feŋ kafu feŋ. I ko haa, yaa ɲiŋ mu sëriñ baa le ti, sëriñ bu mag la kii, sëriñ bu mag la kii, borom xam-xam la. Ne la déedéet, Yàlla mu ne, shay'an, shay'an, bawo dara. Ŋa daliiloo soto fo maŋ daliiloo soto? I be n boyindi noo la baŋ? Hani, nte maŋ a je i be n boyindi noo la daamiŋ. Haa, i ye a loŋ ɲiŋ, saŋ sotota a nene tiita jaŋ, fo saŋo sonta a naata naŋ. N be a fo la yo, no problem, a ye tii. Fo saŋ fotowuro a ye muru naŋ. Bari Yàlla ko ɲaadi, Ala ko ɲaadi, shay'an. Shay'an. Jee muta de, kana jee bula de. A fo a ye shay'an, feŋ wo moyi. Saayiŋ ɲiŋ i ka miŋ na kumoo fo ɲe, shay walla laysa bi shay? Shay. Saayiŋ Ala ko ɲaadi, shay'an. Jee muta de, kana so ye move de. A bula ate ka taa kuu doolu naati, ite ye shay'an muta rek. Wo damma. A be boyindi noo la baŋ? Hani. I ye daliiloo soto fo i maŋ daliiloo soto? Ala jibe, Ala ko wala tushriku bihi shay'an. Al kana niŋ feŋ deŋ. Feŋ. I ye feŋ wo feŋ naati, feŋ neŋ fo feŋ teŋ. Ala ko kana niŋ wo deŋ. A ka tii saŋo santo a ka naa, aniŋ palaatoolu ka naa, ceeb palaatoolu, n be a domo la niŋ n pareta n si a fo a ye shay'an, n te a batu la. A banta le? A banta. Niŋ ali ye ɲiŋ ke, ali be diina kendoo soto la. Moo ka, sirifoo naata jaŋ, haa, saŋo miŋ na a naata jaŋ, kabiriŋ a botota jaŋ, wo saŋo, saatee diyaata, samaa diyaata, haa, ali ŋa taa, ŋa a fo a ye ko shay'an. Ala ko n kana niŋ feŋ deŋ. Sirifoo la naa jaŋ, a duwaata jaŋ, duwaa jaabita, no problem. Bari wo maŋ a tandi ko ɲaŋ na a batu la. A buka batu. A buka batu. Jumaa le ka batu? Ala. Ɲiŋ koyita le fo a maŋ koyi? A koyita. Ɲiŋ ne mu da'watu rusul, da'watul anbiya, kilaariyaa moolu, ɲiŋ ne mu i la kiliroo ti, i tarta nuŋ ka moolu kili ɲiŋ ne kaŋ. Ali kana soŋ moo ye ali kumandi ka taa jalaŋ batoo la. Ali kana soŋ moo ye ali kumandi ka taa hadamadiŋo batoo la. Ali kana soŋ moo ye ali kili ka taa yiri batoo la. Ali kana soŋ moo ye ali kili ka taa kaburutiyo batoo la. Ali kana soŋ. Haa, moo kendoo la kaburoo le be jana, ŋa a moyi niŋ moo taata jee, niŋ a la haajoo fo, a la haajoo ka jaara, kana taa. A ka i kumandi miŋ kaŋ, wo le mu ka kaburutiyo batu. Ala duŋ ko, wala tushriku bihi shay'an. Jee muta de. Ala ko n kana niŋ feŋ kafu ɲoo. N kana batu, ŋa feŋ doo fanaŋ batu. Ala ko a maŋ lafi a la. A nene te duniyaa la wo ma abadan, fo janniŋ yawmal qiyama. Ala ko wala tushriku bihi shay'a. Wa'budu Allah wala tushriku bihi shay'a. Ali te jee muta, a ye bambaŋ. Niŋ i taata Suratu An'am, a ka a fo kiilaa ko, qul ta'alaw atlu ma harrama rabbukum alaykum. Ite Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, qul, a fo ye, ta'alaw. Assalamu alaikum. Barakallah. Bismillah, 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 bismillah. Ta'alaw, ali naa. Atlu, n se karaŋo ke, ma, feŋ na, harrama rabbukum alaykum. Ali naa ŋa karaŋo ke feŋ na Almaari ye miŋ haramiyandi ali kaŋ. Wo le mu ali naa ŋa reading ke ali ye, ŋa read. Ŋa karaŋ ali ye, Almaari ye miŋ haramiyandi ali kaŋ, a maŋ lafi a la. Ala ye miŋ haramiyandi wo le mu a ye miŋ ke haraamoo ti, a ye n bala a la, n kana a ke. Moolu naata, i ko a ye ko bisimilla. A ko alla tushriku bihi shay'an. Shay'an naata koteke. Ali ye a je. A naata Suratu Nisa, a fele saayiŋ a naata Suratu Al-An'am koteke. Qul ta'alaw atlu ma harrama alaykum, wa ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a. Shay'a. A ye a dati daamiŋ wo le mu ali kana Ala niŋ feŋ batu. Feŋ. Feŋ. Kana ɲina de, feŋ. A ye moo le tu jee baŋ? Niŋ i naata, i ye Jibril naati, i ye a niŋ Ala batu. I ye feŋ niŋ Ala le batu, fo i maŋ feŋ niŋ Ala batu? I ye feŋ niŋ Ala batu. Saayiŋ niŋ miŋ ye feŋ niŋ Ala batu, a haramta fo a daata, a haramta. Ate le mu junuboolu bee baamaa ti. A banta. A miira nuŋ kuta le. Saayiŋ, a la joo mu muŋ ne ti? Jahannama duŋo. Khalidan fiha. A be daama la jee fo bureŋ, wo le mu a la joo ti. Wo dimita fo a maŋ dimi? Ha? A dimita. Batu ŋa ɲiŋ lafaa jee, n si naa kaccaa faŋo kuŋo miŋ ti. Wo le mu niŋ miŋ dunta jahannam, Ala maŋ kiisalaa. Miŋ ye dundi jee wo le mu shirko ti, fulankafoo. I faata wo le kaŋ, i ye dundi jahannam, moo te duniyaa miŋ se i funtindi noo. Ali je moyi. Moo ti jee, miŋ na duwaa se jaabi ite ma i ye bo. Doo be a fo la, haa, nte la seriɲo, he, ŋa saakoo miŋ dii a la, ŋa bootoo miŋ dii a la, ka bo maana bootoo a siyaata. Ɲiŋ kamma ko laakira a se n kanandi. I faata shirkoo kaŋ, i la seriɲo, hani i ye boota wuli kiliŋ ne dii a la, a te kanandi noo. Jumaa le maŋ soŋ? Aniŋ ko jumaa le be n soosoo la, ŋa miŋ fo? Ha? Moo be jaŋ muŋ be n soosoo la? Aca, a ye funti naŋ. Ha? Parce que no doolu be n jiibee la ko i be n soosoo la. Aca, ali naa naŋ. Ŋa debate. Ɲiŋ waatoo debate le be keriŋ. Ŋa debate. A te soto la. Ok, bisimilla. Niŋ moo faata shirkoo kaŋ, moo te i funtindi noo la. Hadamadiŋ kiliŋ ti jee miŋ se i beel noo. A ti jee. Ibrahim, a faa dunta jahannam, a maŋ a beel noo. Muŋ ne ye a tinna, muŋ ne mu a faa la junuboo ti? Shirkoo, fulankafoo. A tarta nuŋ ka Ala tanoo batu. A diŋo ye a kili, suutoo niŋ tiloo a maŋ soŋ, a balanta. A banta, Ala ye a dundi jahannam. Yawmal qiyama a be tara la jahannam. Ibrahima be a kata la pour ka a Ala daani. Pour a ye a faamaa bondi dimbaa to, Ala maŋ soŋ. Anduŋ ntolu bee ŋa a loŋ ko Ibrahim Khalilullah, Ala teeri lem. Ala ye a muta teeri le ti. Bari a teeri fele a ye a daani pour a ye a faamaa bondi dimbaa kono. A ye yamfa a ye, Ala ko a ye ko Ibrahim, Na kumakaŋo buka yelema. Ñiŋ buŋo, a ye aljana coodaa ye. Moo wo moo niŋ sirkoo faata, fulankafoo faata, a haramta pour a ye duŋ jee. I faama a faata sirkoo le kaŋ, a fele a be taa jee, a be tara la jee fo buray. Ibrahima maŋ feŋ noo jee. Saayiŋ ali a juubee, kiliŋ ntolu kono, Ala maŋ bee tanka la. A faata sirkoo kono, a be jikiriŋ jumaa ye a funtindi? Ibrahima wo maŋ a faamaa funtindi noo. Maŋ a loŋ fo ali ka kacaa moyi. Ibrahim, a maŋ a faamaa funtindi noo. Saayiŋ jumaa le be nte funtindi la niŋ nte dunta jee? Jumaa le be nte funtindi la jee? Ala maŋ kiisalaa. Jumaa le be ite fanaŋ funtindi la jee? Jumaa? Niŋ Ibrahima wo maŋ a faamaa funtindi noo. Ali la alkaaloo be jaŋ. Ate se feŋ daani noo présidentoo bulu, a ye a ke bankoo moolu ye, walla a ye a ke saatee moolu ye. Fo wo buka ke? Because a futata wo palaasoo ma. Ali la saatee solata kayiti doo la, i ko mansa kundaa be a dii la, alkaali be wuli la tili 2, a be wo le soto la kombo, a ye naa aniŋ kayitoo ye naa. Fo wonde, wo bee a la makaama, a la palaasoo. Wo le ye a tinna niŋ a ye feŋ ɲini mansa kundaa bulu, a ka sooneyaa, a si taa a ye minista je saayiŋ saayiŋ, a ye muru naa. A si a fo a le niŋ minista kacaata, a ko ɲiŋ kuwo be sooneyaa la, i be a ke la saatee moolu. Yoo, ali a juubee, Ala, wo le Ibrahima muta teeri ti de. Ala ko ɲaadi, wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. Ala ye Ibrahima muta teeri ti. Bari teeri fele, a ye a teeri daani pour a si yamfa a faa ma, a teeri ko a ye ko n te a ke la, because a faa, a faata muŋ ne kono? Fulankafoo kono. Woto m baamaaɲoolu, ali be kooma, ali se ɲiŋ kumoo moyi. Ali ɲiŋ safo sitoolu tu jee. Ali ɲiŋ nomboolu tu jee. Ka taa ɲiŋ mooriyaa la seriɲolu to, ali a tu jee. Because a mu muŋ ne ti, a bee be ɲiŋ bundaa to, wo le mu sirkoo ti. Alamaa Ala ye n niŋ ali kanandi sirkoo ma. Kiilaa alayhi salatu wassalam, bari n na kacaa dati la saayiŋ. Niŋ moo ye tafunde kendoo soto, a ka muŋ ne wulu a maarii ye? A ka a nafaa muŋ ne la? Foloo foloo, sondome tenkuŋo. Ali a juubee moo la, miŋ ye a loŋ ko a silata moo 10 na. A silata moo 10 na. Aniŋ moo miŋ ye a loŋ ko a silata moo kiliŋ doroŋ na. Jumaa le laamaaniyaa be wara la? Jumaa le ka comfortable baake? Miŋ silata moo kiliŋ. Misaali fee, nte silata alkaaloo doroŋ na. Wo koolaa nte maŋ sila moo la jaŋ. Niŋ n niŋ miŋ benta, n te sila la. Kijoo te n fara la. Moo kiliŋ doroŋ, wo le mu jumaa ti? Alkaaloo. Nte niŋ alkaaloo ka ɲoo je, a ka faama le. Bari ali a je, moo le miŋ ye a loŋ ko a silanta saatee bee la, ate be tara la kayiroo kono baŋ? Because niŋ a funtita fo a niŋ kiliŋ se beŋ, ate duŋ be jooteyaariŋ, a be silandiŋ. Wo le ye a tinna niŋ miŋ ye batu kiliŋ soto, miŋ keta Ala ti, i sondomoo ka tenkuŋ ne, ɲiŋ toomaalu bee, i buka sila feŋ na. I maŋ gaɲe baŋ? N ka ali ɲininkaa, i maŋ gaɲe? Ali a juubee moolu miŋ ye a loŋ ko i ka sila wulu fiŋo la, i ka sila ɲankuma fiŋo la. Niŋ wo tambita fit, a kijoo. Ha? I si a je, a ye a sisoo muta. A ye niijii foloo. Muŋ ne mu? Feŋ fiŋo le tambita jaŋ. A be bataa la fo a te bataa la? Because ɲankumoo fo a si taa ɲinindiroo la. Ate be boriŋ boriŋ, a be kunduŋ kunduŋo la pour muŋ, a si a la maafoo soto noo. Ite ka jooteyaa fo i ka sila. I be baluu diimaa soto la baŋ? A juubee miŋ ye a la nomboo tu suwo kono, a taata fo siloo kaŋ, A ye a ke teŋ, a maŋ a loŋ noo moo je a ko, hey, ŋa n na safoo tu jee. Aniŋ boroo le ka naa pour ka a la nomboo taa. Sondome tenkuŋo bi jee baa. Wo baluwo fanaŋ maŋ diyaa, i ye tara baluwo meŋ ye a loŋ ko i be jooteyaariŋ doroŋ, i be silandiŋ doroŋ. I si doo je a si nomboolu siti, ka bo a tewolu to, fo a sisoolu to. A kuliyaata fo a maŋ kuliyaa, because a ye miŋ sarse, a dunoo, a kuliyaata. A bataata fo a maŋ bataa, a bataata. Wo le ye a tinna tawhiidoo, feŋ foloo, a ka miŋ dii i la, wo le mu sondome tenkuŋo ti. Alladina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu, amnu. Moolu miŋ ye a loŋ ko i liimaaniyaata, i maŋ i la liimaaniyaa ɲaaminiŋ fulankafoo la, a ko wolu le lannoo soto. Lannoo. Al amnu. Ulaika lahumul amnu. Lannayaa be wolu le. Woto jumaa lafita ka lannayaa soto, ye sondome tenkuŋo soto, ye freedom soto. I te ke la moo ye joŋo ti, niŋ a maŋ ke Ala ti subhanahu wa ta'ala. Niŋ miŋ lafita wo la, ite be tawhiidoo le muta la, ye wo ke i la diinoo ti, ye jamfa shirkoo la fulankafoo. I te sila la feŋ na. Ŋa fondinkee doo je, a ye keebaa doo le diŋo le lipa. Ko alifaalu rek, dindiŋolu ye beŋ bantabaa to, dindiŋ fuloolu, kambaanoolu, moo fula joteeta, kiliŋo ye kiliŋo lipa. Ye miŋ lipa, a faamaa mu moori baa le ti, moolu bee ka sila a la. A naata bantabaa to, a ye dindiŋolu tara. I ko a ye ko ɲiŋ ne diŋo lipa. Muŋ ne ye a tinna i ye a lipa? A ye ɲiŋ ne ke n na, wo le ye a tinna ŋa a lipa. A ye keebaa jaabi wo la, keebaa kamfaata, a ko a ye ko tili 6 ŋa wo le dii i la, ite be taa la laakera. Kambaanoo fanaŋ ko a ye ko ite, niŋ i ye feŋ noo nuŋ, dennuŋ i faa be kaburoo to, a faata, ŋa a baadee kunuŋ, i ye taa i ye a wulindi, a ye naa sii suwo kono. Ahaa. A ye a jaabi miŋ na, a beteyaata fo a maŋ beteyaa? A powerful ta fo a maŋ powerful? A powerful ta. Hani saayiŋ wo boyoo be baluriŋ, wo paa bii wo faata juuna. A ye feŋ ne noo baŋ? Muŋ ne ye a tinna kambaandiŋo haaɲita? Tawhid. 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 Ibrahim, kabiriŋ i ye a silandi jalaŋo la, a ye muŋ ne fo i ye? A ko i ko, "Uff, uffin lakum wa lima ta'buduna min dunillah. Uff." Ali ka miŋ batu baŋ? Cam. Miŋ maŋ ke Ala ti, cam. Ali ka feŋ wo feŋ batu, a maŋ ke Ala ti, cam. A haaɲita fo a maŋ haaɲi? A silata le baŋ? Hani, because a niŋ Ala le. Wo le ye a tinna a maŋ sila. Kayfa akhaf? A ko i ko ɲaadi le nte be sila la feŋ na ali ye feŋolu niŋ Ala deŋ miŋ na? Wo le mu, ali ye Ala tanoolu batu. Ali ye Ala batoo taa, ali ye Ala niŋ wolu deŋ. Alitolu maŋ sila, nte ka sila. Muŋ ne ye a tinna? Niŋ ŋa a fo kuu. Ali ka miŋ batu, nte be sila la wo le ɲaadi? Alitolu maŋ sila, baawo ali ye Ala tanoolu batu. Ali maŋ tara kandoo kaŋ, nte ka sila ɲaadi? Ayyul fariqayni ahaqqu bil amni? Ɲiŋ kafu fuloo, kiliŋ fele, a ye Ala dammaa le batu, wo le mu nte ti. Alitolu fele, Ala jurumoolu, ali ye wo le soto. Jumaa le ɲaŋ na laamaaniyaa soto la ntolu kono? Fo nte le ɲaŋ na sila la fo alitolu? Alitolu. Saayiŋ nte maŋ sila, alitolu ka a fo n ye ko ite te sila. Anduŋ alitolu maŋ sila. Wo le ye a tinna niŋ moo ye aqiida kendoo soto, a ka balu ɲimmaa le soto. Balu ɲimmaa, a ka wo le soto. Wallahi, ali a nene. Ali ye a juube, ali ye balu nin tawhido la. Wallahi, al ka tara ko diya man tambi ñin na. Because i man sila. Ala doroŋ ite ka sila wo la. Ala doroŋ ite ka wo le afta. Ala damma i ka wo le je. Ala damma subhanahu wa ta'ala. Fulanjaŋo ka bo aqida kendo niŋ moo ye a soto, a ka a nafa mune la, a yiri diŋo la, be miŋ domo la je, fulanjaŋo wo le mu kando. I ka kanda le. So ali ye a juube miŋ ye jalaŋo soto jana, ye a ke jana, saatee banta la moolu ka taa jee. Janniŋ a be taama la, a be taa jee, a ye a la sadaa dii, a ye sara foloo, a ye duwaa ɲini a bulu foloo. Ate ka wo le ke. Aniŋ ɲiŋ moo miŋ ye a loŋ ko ate ye jaameŋo, a ka taa wo le to. A ye loo fula sali, a ye Ala daani, jumaa le kandata, ɲiŋ ne kandata, fo wo doo le kandata? Ɲiŋ ne kandata. Ɲiŋ ye kandata. Woto ali ŋa kata ŋa kanda ko. Niŋ n maŋ aqida kendo soto, ali a loŋ ko ntolu maŋ kanda. Ntolu maŋ kanda. Ali ŋa kata ŋa aqida kendo soto, i si a je ŋa tara moolu kono miŋ ye a loŋ ko Ala subhanahu wa ta'ala a ye wolu le kanda. Ala ma Ala ye n bula wo moolu kono. Sabanjaŋo, ka bo aqida kendo, tafundo kendo, a la yiri diŋolu to, wo le mu ɲiŋ ti ko ate le be sii la aljana ma. Ate le be sii la aljana ma. Kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, "Man mata wa huwa la yushrik billahi shay'an dakhala aljanna." A ko niŋ miŋ faata, a ye a tara be faa la waatoo miŋ na, a maŋ Ala niŋ feŋ batu, a ko wo le mu moo ti miŋ ye a loŋ ko a dunta aljana. Allahu akbar. Ala ma Ala ye n niŋ ali dundi aljana. Aljana duŋ wo le mu neemoolu bee daŋo ti. Niŋ miŋ dunta jee, i ka a fo miŋ ye bataa, ate ye koola dii wo la. Allahu akbar. Allahu akbar. Niŋ miŋ dunta aljana, wo ye bataa tu kooma le, a nene te bataa ke la kotenke, Ala ma Ala ye n bula jee. Woto n baadiŋolu, ali ŋa kata niŋ tafundo kendo ye faa. I si a je ŋa ke moo ti, miŋ ye a loŋ ko n be gaɲa la, moo te gaɲa la, niŋ a maŋ ke tawhid tiyolu ti, Ala ma Ala ye n bula wo tawhid moolu kono. Ɲiŋ ne mu domondiŋo ti, ka bo jamaa baa to, miŋ ye a loŋ ko lonnaalu ye a tandi ko tawhiidoo ɲonta a la. Niŋ moo ye tawhiidoo soto, a la junuboo Ala ka a kafar, Ala ma Ala ye n na junuboolu kafar. A ka yamfa i ye, Ala ma Ala ye yamfa n bee ma. A ka i dundi aljana, Ala ma Ala ye n niŋ ali bee dundi aljana. Niŋ n na wululaalu, aniŋ n na dimbaayaalu, aniŋ siiɲoolu niŋ baadiŋolu bee. Ɲiŋ ne mu domondiŋo ti, ali si yamfa. Yoo, niŋ a tilinta, a bota Ala le bulu subhana, niŋ a jenketa, n be Ala daani a si yamfa n ye, a si yamfa ali ye. N be n na kontaanoo tandi la kotenke ɲiŋ saatee la kuwo to miŋ keta n naanaa baa ti, n be Ala daani la, kambeŋo ali be miŋ kaŋ, Ala ma Ala ye wo bambandi. Ɲaatotaa, Ala ma Ala ye wo ke ali la saatee ye. Yiriwaa, Ala ma Ala ye a ke ali ye. A ye ali tanka, a ye ali la dimbaalu tanka, a ye ali la diinoo fanaŋ tanka. A ye n niŋ ali bee so sii jaŋo la, aniŋ jaata kendeyaa, aniŋ harijee firiŋo, aniŋ labaŋ-ɲaa ɲimmaa. N te ɲina la kotenke n na jaatiyolu miŋ keta sababoo ti, n ka naa jaŋ, Ajaratu Sabally, aniŋ a la dimbaalu bee, n be Ala daani subhanahu wa ta'ala a si i joojoo ɲimmaa la, i la suutiyoo miŋ banta, Ala ma Ala ye jannatal firdawsi a'la dii i la, moo wo moo banta ɲiŋ saatee to muslimoo ti, Ala ma Ala ye kayira ke a ye, a ye aljana duŋo ke a ye. Hada wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah rabbil alamin. Enen fof nande ko haali ko ɗo. Jarno ko nafoore moolnaande woni no haala ɗum rowani, rowande, rowani hikka fof. Fof no alqur'aani ko naftore tan. Laƴi tawi en mbaawi tan. Walaw annahum fa'alu ma yu'aduna bi la kana khayran lahum wa ahsana tathbitan. Ko tawno yimɓe ɓe eɓe liggora ko haalaa ko. Tawno ko rowane ko haalno ko ɗum nanno, jaɓi ɗum. E rowane hikka, a tawno wonanno moƴƴere, ɓe tabitin teppe ɗe. Te abalo ɓe mbaawi ɗum naftor. O noon nganndi so en yakkaran ko yokko mo jogii programme kewɗe e Islam. Kori janngen itten majjere mo jannga hannde no aani. Kori janngen itten majjere mo jannga hannde no aani. Toroɗen Allah yo fewnu en e laawol ɓen ɓe o neemini. Toroɗen Allah yo fewnu en e laawol ɓen ɓe o neemi. Kori janngen itten majjere mo jannga hannde no aani.